يا ليتني من البلد كدو سوغ onon rewinditoɓe boowal ganni en gari hande etade uddude nden roggere nde ƴettunoɗen ko faati e kinde men en dewindinomo dogueɗiɗi gadane roggere ñeeñɓe e roggere rimɓe hande en gari e roggere tataɓiri wiitede rimayɓe rimayɓe eɗen mbawi wiide tawate ɗon tan ko hinde wotere kono hinde wawde feccitade tugnade e gonko jomumen ɗon tawate ɗon ko wiiteɓe maccuɓe walla wiiteɓe jiyaɓe won nokkuji ɓe mbiye gallunkoɓe kono noon ɗum ko tawɓe cottimo ko wawi hen wonde foof ko mbiyeten ko maccugagu kanjum kam beele oɗum woodi holko ɗum woni holto iwri en holno leƴƴi foof jiiri ɗum ma en eto memde hen seeɗa e nder rendo men noon enen Haalpulaar en eɓe jogui gueɗal guila e leppi ha e ɓoggi e ko abbiti hen ndimagu ngu keɗɗa ngu namdal gadnal ko wiyede maccuɗo beele ina woodi walla ala eɗen mbawi wiide tan kala ko inna tawata ko ina woodi heddoto noon ko holko soomi e ngal godal ngal so tawi a ƴeewi ma taw ɗemɗe aduna ɗe foof ina inni ɗum leƴƴi aduna ɗe foof ina inni ɗum kono kadi leƴƴi aduna ɗi foof ina jogini ɗum lowdi nde dokki ɗum wona tan rendoji men enen ɓaleɓe mbaɗi caawe e nder men ko mbiyeten maccugagu kono kadi so tawi a yeehi e leƴƴi goɗɗi tubakoɓe e arabeɓe e leƴƴi goɗɗi goɗɗitiɗi ma taw kamɓenne ɗen caawe nan e nder maɓɓe wona mere Adolf Hitler darnuno ko wiite nazisme e nder deftere makko wiitende Mein Kampf o habri hen hollirde wonde dimo tan to tubakoɓe to ko goto woni kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko Allemagne en ɗum ɓe innirno ɗum ko la race pure yerodirde leñol maɓɓe ngol e leƴƴi keddiɗi tubakoɓe ɗi wiide ɗumen wonde wona leƴƴi dimi tugnade e tago fino Allah maɓɓe sukndu lasuru jutndu jomen darde en jogiiɓe guite bulaji sifaji ɗi ganduɗa ɗi Adolf Hitler sifimo ɗum ɓe ganduɗa ɓe ko rimɓe e nder tubakoɓe ɓe nanguirno kala ko wona ɗum koɓe maccuɓe nden wadde firti ko oɗo codmami cottumami wona tan ga e rendo men woni kono hay rendoji tubakoɓe ndewi ɗon sa yini ma taw ko ɗum addoyi fitina aduna yankewo ngam habtade e salade ɗum ɗon ko Allemagne yinno fawde so maccolinɗe dendagal tubakoɓe heddiɓe ɓe en kalani kam haala ɓale ko yewta ɗo fof aɗa foti hen kadi hoɗete ɗo tan koko ganduɗa ko tawɗa neɗɗo na anda hunde taw hunde bonno hunde nde kono an Seydi Diallo Baba fannu goɗɗo so tawi en jeehi to safalɓe walla mbiyen arabeɓe ɓurɓe woɗɗude en haade men arde safalɓe ɓurɓe ɓadade en ma en taw kamɓe ni ɓe nanguiri kam e nder rendo mabɓe ina waɗi caawe ina waɗi tillisaji ina waɗi koɓe mbiyata haymaji ko ina waɗi duttorɗe ɗe ganduɗa ɗe ko ƴiƴam koye ɗen duttorɗe kadi saabu to neɗɗo wiye ka ɗum ɗo walla ko ɗum to e kala ko wawi hen wonde arabeɓe walla ni kala woɗeɓe kañumen kan nanguiri ɓaleɓe foof kam ko maccuɓe ɗon kam haala jeddi ngala ɗon mbiyowo ga o ko dimo e jagguiraɗo ga o ko dimajo kamɓe foof e yeeso boɗejo nanguiriɓe kamɓe foof koɓe maccuɓe koɓe rimayɓe
gaga ɗum leñol arabeɓe ronti maccugagu ko adini garangal diini ina wodno ɗon ko adi garangal diini mbiyen ina woodi maccugagu godnogu toon kono ko ɓuri ko hen hewde nden kadi fawino ko e nguru ɓalew walla fawo e kinɗe e cuuɗi kamɓe arabeɓe cuuɗi ina mawni e maɓɓe ha e nder makkatal mukarram ɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yiiɗo aduna kono kadi kamɓe arabeɓe maccugagal ngal ɓe kalannogal nde l'islam ari nde ko kañum no waɗiri définir woni no firde maccugagu ina serti hen sabu e yonto diine rasul sallallahu alayhi wa sallam nde ari nde wiyete maccuɗo ko kala caliɗo diine dari ina haɓa e diiniyankoɓe so julɓe ɓe pooli ɗum nangi ɗum gartiri ɗum ko on ɓe mbiyanno maccuɗo on ni to nangaga artira walla to dahato e nder konu walla e nder jihad artira so tawi tuubi ɗon ɗo tuubi ɗo ko kañum e heddiɓe ɓe fof poti firti ko natti wonde maccuɗo wadde so en duttima e on ɗon fannu to banggue sharia wiyeteno maccuɗo ko kefer nangaɗo walla dahaɗo arti e nder rende julɓe sali tawtedeɓe e qirlade Allah ko goto ko Muhammadou Rasulullah woni nelaɗo ko oɓe mbiyanno ɗon ɗo o setti ɗeɗo gueɗe ɗiɗi o eggi e wiyede maccugagu o natti ga kono beele ɗum kadi ina tabiti e yoga e defte garɗe beele ɗum ina wawi hiisede e won defte arabeɓe garɗe tabitinde maccugagu taw fawani ɗum e on ɗon fannu e yande mabɓe so tawi ka ɓalejo e kala ko mbawɗa wonde ko ɓuuri hewde mabɓe ɓe nangguirma tan ka maccuɗo hay so tawi a tuubi walla a wonti goɗɗo yidde wiide kamɓe defte mabɓe kadi to banggue coñci kañum men jiiɗi abbitade e wurtinde pinal mabɓe e wurtinde e jabde ɗum ɗon ko wodno guila hanki e hecci hanki manam yo ko wodnowo nden noon kamɓe kadi e rendoji mabɓe no mbiruɗen nane ɓe nangui wonde kala mo wona nguru danew enen mbiten ko waɗeɓe an ka maccuɗo e kala ko no mbawɗa sifrade hono noon albarka yidde wondude nafoore so tawi a yewni kam a nodda tan so tawi mi are ma a nafa tan en garti ga ɗo ɓuuri ɓadade en ɗo ko wayno safalɓe taw ko waɗeɓe wonɓe ɗo e nder leydi Mauritanie ko ɓuuri ko hen hewde ɓeɓe nanguiri toon maccuɓe gonani hay safalɓe to iwdu men saabu kala nde ƴettuɗa capade joguiɗo yettode ya faam ko ɓalejo wona pullo wona jolfo wona soninke wona mandinka wona bamaranke e kala ko wawi wonde e leƴƴi men Afrique ɓaleri ko ɓen ɗon ɓeɓe garannoɓe gujjo eɓe daha ɗumen ɓe majjina ɗumen iwdu men ko ɓen ɗon woni ɓeɓe mbatti hande maccuɓe ɓenne kadi ɓe mbaɗ feere e kala fannu no ɓe mbaɗiri beele ɓe jejjitina ɗumen iwdu men e hanki mumen ha jaɓa kan ɗon gonko so jaaɓi kan ɗon gonko ittude ɗumen ni e nder ɗum ɗon ko kañumen calanto koye men so jabde wonde e jebbillanade wonde maccugagu en jii wonde ɗum no woodi ha ɗo e leydi Mauritanie pelle dariɗe ina kaɓo maccugagu ko ɓen ɓeɓe kaɓanto e koye men goni ɓe jaɓata hen sahaji yaadude e miijoji mabɓe so jabde jebbillanade halifaɓe men ina mbaɗe mabɓe kala ko beela deftere ñawore nde Bacca Ba wonko haali hen to banggue gonka dahateɓe no mbaɗeteno ene maccilinteno ko deftere jarde ruttanade kono kadi ha ga e nder rendo men ko ɓuuri ko hen hewde ɓe mbiyeten ko maccuɓe sa ƴeewi kañum men gona ni fulɓe to iwdi ƴettu tan jettoɗe mabɓe e nder jettoɗe mabɓe ene gandinen wonde ɓeɗo dey ko ummiɓe e leƴƴi goɗɗi sababu ko ittiɓe ko e leƴƴi goɗɗi noon addiɓe e leñol ngol ɗo ha ɓe mbatti haalde ngal ɗo ɗemgal men natengal ɗo pinal sabu buuji ɗi ne keewi kono kadi gagaɓe ganduɗa ɓe ko heddidiɓe e jettoɗe men won arɓe mbayli jettoɗe men walla jettoɗe men mbayla ƴettiti jettoɗe hilifaɓe mumen beele ɓen ɗon ina keddo e cuuɗi ɗin ɗon ɗeɓe gaari
tarikh mo waɗɗani ni ina wawi habrude e hollirde wonde kaari e kaari walla tanum kaari ko tanum kaari gaddunoɗo woni sababu gaddugol ngol noon ina heewi sabu sa ƴeewi jeeygu e julagu ina gonno hen gaga dahgo safalɓe jeeygu e julagu woodi ma mbiya ni so en udditi hello wongo ɓaleɓe Amérique wonɓe toon taw idu men ko Afrique ha joni wonkoɓe mbawa yaafade ɓaleɓe Afrique wonkoɓe kutiri ɗumen so wiidi wonde ko ɓen mbadduno haɓɓere e tubakoɓe jeeyi mamiraɓe mabɓe ha gaddiɓe toon ɓe nanguira toon ɓe ganduɗa ɓe ko maccuɓe ɓe gala gueɗal e nder rendoji mabɓe ɗum ko uuri musalla heddinde e jibinande koɓe mbiyata les afro-américains wonɓe toon ɓe jawiri ɗum ha hande ɓaleɓe wonɓe ga e nder Afrique gaga ɗum ni e nder rendo men sababuji ko neɗɗo ina wiire ɗum ko ina heewi ma mbiya ni wonto jahata helmere maccuɗo nde jomum wiyete ko jiyaɗo manam ko ni yimɓe jiirimo ni o ardi en ganda hol hinde nannaten mo holto waɗate o wiyete ko jiyaɗo o woni joñiɗo kono kadi eɗen gandi kala arani garɗo e o fannu no ɓe gardata ni hewani ardude e jawdi hewani ardude e ngaalu hewani kadi ardude e won fayidagal ha ko ɗum saabi beele jomum koko dogi e nder haareji bannoɗi toon beele jomum koko foola e nder laamuji woppi laamu dogi beele jomum won gacce ɗe rendo salatono waɗi dogi ngam woto ɓesgu mum runtude ɗen ɗon gacce sababuji ɗi ne keewi kono ɓeɗo foof umminoɓe e nder rendoji men ɓe natti e nder rendoji kesi ɗi ko ɓuri ko en hewde soɓe gardani e fayidagal nanguirtaɓe ko maccuɓe nam won woɗɓe no mabɓe ni ummiɓe e leƴƴi goɗɗi gari natti kono noon wonno won fannuno gardi kañumen nattinama e nder kinɗe te kadi e nder gonko innama aade jomum wonno ari addorani tawi gueɗe foof peccama wawa dañde ɗo natti te a addani leydi yimɓe gurno ko e ndema awo e gaynaka a addani jawdi a ala leydi a wona gawowo saabu won hettuɓe toon alay saago nden jowitoɗa e goto e ɓeeɗo yowitademo e goto e ɓeeɗo noon ina addanma goto e ɓen ɗon nanguirma ka maccuɗo mum saabu ko kañum dawnatama hirnindema addanma dawnede ka ala leydi a ala jawdi a ala lefol a ala kadi tugnorde walla ruttorde nde ganduɗa nde ina anda ɗum saabi gonata ko jowitiɗo kala jowitiɗo noon wawa wiide ko ɗum gonatmi walla ko ɗum gonatmi ko rendo ngo watma foof ko hen keddotoɗa e kala ko wawi hen wonde ɗum mahima e nder rendoji men ha jeytama e pinal men kono kadi alay saago ganden e fannu cañu rendo men so tawi enen en inniri neɗɗo o jiyaɗo walla en inniri ɗum maccuɗo eɗen nanguiri ɗum jomum heeɓi feccere hayso tawi ko feccere ɓurde lesɗude e nder pecce seede jomum keɓgol feccere mataw ko wiyede ɗum aɗa jogui lefol ɗum ko on mo ɓe mbiyata jagodin e won nokkuji saabu jagodin e won nokkuji kadi wona lefol majjuɓe wonta jahata e won nokkuji jagodin hay subalɓe ene jogo ngol ɗon lefol kono noon lefol ɓurgol mawnude kam e mabɓe ko jagodin sa ƴeewi mataw helmere nde ko seererare e wiide wone wittiyankoɓe wiɓe wonde jago woni joom din woni leydi joom leydi kono noon nde ɗum eggi nde arti ga e nder rendo men ina gasa taw rokkama lowdi gondi walla taw jomum woniri jago din joom leydi ko saabu kañum heetti e kala ko faate guese ko tampate toon walla ndemanteri mum ngol ɗon lefol ina holliri wonde on ɗon cuɓaɗo ngam ardade ɓe kamɓe maccuɓe ɓe ko kañum woni l'intermédiaire woni jokkorde hakkunde lamɗo o walla kilifa o e ɓen laamaɓe ɓe on ni dañi gueɗal saabu ko kañum yettinta gonko mabɓe kamɓe jiyaɓe walla halfaɓe ɓe caggal ɗum ko kañum kadi nawata kala information woni kala kabaru ummorade dow ngam tellitade less woni gueɗal makko kono kadi omo jogui gueɗal e ñalawmaji e golle ɗe ganduɗa ɗe namdiɗe sembe e doole ɗum ɗon ne kadi ko ɓesgu makko waɗirto ɗum te ɗum ɗon ɓe parnorto ɗum ko wawi hen wonde foof hande ɗo rendo men tolniɗo ruttorde natti wonde tan ƴiƴam e kosam walla natti wonde tan jibinande kono ruttorde e tugnade ene jamanu keso addiri ni fawima hande e critère uji
woni e cewle goɗɗe cewle ɗe ngannduɗaa de hayso tawi haa jooni yimɓe ɓe nana pootto ina tellina mbele ko wonno yo woon rendoji noon koko ɓosata heddi noon ko mahtade rendo wona hunde weɓde kala ko ngannduɗaa ko wona jonde ngare mbaɗen fewjuno ɗum wona jonde kadi ngare itten ittata ɗum ala ko jamanu on namdino ɗum tugnade eno mbiruno ɗen ni c'est des sociétés vulnérables ko kañumen jogoto ko wiyete ko kinde ko jamanu kadi yahata ha anda wonde ɗum ɗo dey jamanu o natti sohlude ɗum itta ɗum ko ɗum saabi hande won wiyeteɓe noon jeeyi hen tan ko inde nde kono ko heddi ko wona kañumen jeeyi ɗum ɗon ɗum addi kadi so en duttima e nder tarikh ni nde tubakoɓe ngari ene jiiɗi jalnude en ko fate école aji hewɓe calima ɓiɓɓe mumen naato e nder école aji cuɓi ko ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓeɓe kalfi nanude ɗumen ha ɓen ɗon gonto e jangguɓe garti gonti lamɓe e dow mabɓe kono noon kamɓe ɓe jaɓata gonko ɓen ɗon heddade wonde lamɓe e dow mabɓe e kala ko wawi hen wonde cañu rendo weeɓani firtude firtata ɗum ko rendo sañto hoore mum e maale goɗɗe haɗata noon rendo udditare e wellitare hakkille ina wawi jibinande yimɓe wawde miittade e gonku men e holno gurdata e fanno keso ene jamanu o addiri ni ruttorde mawde kadi ɓurde mawnude ko nde l'islam wonande enen julɓe ɓe ɗonne kadi ko Allah wi mi tagui on mi fecci on e leƴƴi mi waɗi on leƴƴi e kinde kono noon yo on paam ko beela oɗon mbawa annodirde e nder koye saabu so ɓalejo wodano fayidagal boɗejo feeñata ko mbiten dimu ko so wodano fayidagal dimajo ala fayida ko mbiten ñeeño ko so wodano dimo makko fayidagal mum wodata firti wonde ko yimɓe ɓe ceerdira peccira e nder kinɗi walla e nder leƴƴi ko haɓe mbawa annodirde koye men kono jomiraɗo dotti haala ka o wi ɓuri e ɓeɗo tan ko ɓurɗo hulde Allah inna akramakum indallah atqakum ina holliri en wonde innama aade kam ɗo jibinaɗo ari ko ina woni dimo heddi noon ko e nder badgol makko e jamguel e nder cellal rendo wattamo goɗɗum woni ko tubakoɓe mbiyata la socialisation so tawi aɗa rokkat neɗɗo rokku ɗum ko jeeyi sa rokki neɗɗo o ko jaason kaɓi ko an toñi ɗum foɗi seydi Diallo an kala ko hoɗɗa ɗo e ko yewta ɗo fof aɗa foti hen kadi hoɗate ɗo tan ngam uddude nde ɗo tongode yewtere men boowal ganni eɗen dutto e konngol mbaynigo walla konngol mawɗo taw hande ƴogɗen ɗum koye deftere men wiyetede koyɗol mumo konngol gadanol wi ko hoccude ko saami ɓuri hoccude ko werla konngol mbaynigo wi bo ina ɓorta ko ɓorna woppata ko liira konngol mbaynigo wi so ñaw naati wuro fuɗɗorimo docteur ngun ñaw ari ko duumaɗe konngol mbaynigo wi moos ko baak kono so ñalli waali ina foti hollede cafrowo konngol mbaynigo battindigol wi gottiɗo gosi hirti gosi fotani fiirude joom suudu mum sabu waɗani tufam jamode nani jeewa kode meɗen nani ñaara dogu meɗen nani foola eti hiri weti wonko hedde girmiji maade mbalat ndennaade wonino ko gorko gamay dunde hoole saare pawtugol aadi aadi ko awa saare gorko gama haji gama dunde mama dungo tummi jam sa wele